دو وانا شهر ومن كرامات ان جاء كرامات جدي الله يحاسبنا حسب رأي رب العباد جيد جابه فذا عين دوم وذا حسب رنده الله بر تود الكرامات ادن دانغال تدد لو سيد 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 من كرامات أننا نسكن نبينا المصطفى من فوق جنات ومن كرامات إن جاء كرامات جلاله الشيخ نعمر تجار رضي الله تعالى عنه أننا نؤن انتزان ينكو نسكن إذن قدن مع نبينا وندر عن نبي من المصطفى شبال توقر عن نبي سيدن قدن كمن فوق جنات ودوء على الجنات وطن قدرن الشيخ نلا الله صلى الله عليه وسلم ويا نو شيخ تجاني جاء كرامات دي الله ركبي والنبي كدو اجانغو النبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم دو نو ند هدتن كومو ييدي كومو ييدي تان ند وندر دو الجنه جي دو انت اون تجاني ان كوبي ييدي نلا الله صلى الله عليه وسلم دوم نون ودي دوم تان يوني دليل سو شيخ تجاني رضي الله تعالى عنه كانو ان اصحابنا لا يدخلون المعسر مع الناس ولا يرون المحنه ولا يرون محنه ولا مشقه من الممات الا استقرار في الليل dum nogo be jiwar mustafa ali sallallahu alaihi wasallam o wondi ba men o wi narata do rendru wondru yimbe to be jeeta ha joni hay jarabu yato gor be jira tampere wote ummaade ndabe jalti aduna ha ande be nyibo do aljanna elliina ko digu na laada allah sallallahu alaihi wasallam ya allah watene ben dum wadde ko min fawgi jannati do do aljannati jannati dum ne gar sa jeewi gar sekere ne don jannati de do karfeje ne sa jeewi ko kanyugo karfeje tijani jannati ko ja na e alifeta ko din tan gani gon non ko ta ja na kanji bencha don woni tijani jannati woni tijani jannati woni tijani sa jeewi gar kanji de do karfeje gadi bencindira e goni najati woni dadal de sa bi najati a bi tijani a bi jannati a jun karfeje nay de ngari gaal ko be bencindira tan wa de kala tijani yanki en fuu danje jannati kala danjo en fuu danje najati woni dadal kala danjo najata dadal en fuu danje aljan dum woni cheikh cheikh wadi mo ya dali bina najata e ma an dabbo ha joni dadal ta sabo goliti jani wonno ko karfeje tijani de woni karfeje najati e wadde kala mo ganduda ko jiddo dadal janko o mbaddi ara fayna sallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala ne wonno cheikh tijani radiyallahu ta'ala ne nela Allah sallallahu alaihi wasallam bi mu anzil ifadati alkhalq jippo hankande nafta yimbe cheikh tijani boyi surate ne nela sallallahu alaihi wasallam bi jippo peñana yimbe nafta dum cheikh tijani bi nela sallallahu alaihi wasallam in kuntu baban lin najati min kulli asin musrifin ala nafsihi ta'allaq bi fa na'am wa illa fa ayyu fadli li fa qala la aw sallallahu alaihi wasallam anta babun najati kullu asin ta'allaq bik donno yo hine zin daba nafsuhu li zalik cheikh tijani nela sallallahu alaihi wasallam anzil ifadati an-nas ifadati al-khalq jippo nafta yimbe be cheikh tijani wi so tawi mbeda wona damal dadal bismillah kala mo ganduda wo fino allah e jumr fantinino e hore mu e jumr on sa yowti mi am tubani allah wonde ha jomel wona damal dadal bismillah me daro me nodda ya ma sam dañi almu wora dalil be sababu so tawi no me nodda te me wonata sababu dadal wadde me alana kam bural e ko nodda mi ko sallallahu alaihi wasallam anta babu lin najati kulli asin ko am woni damal dadal wonde kala on gofnodo allah tubi yowti mi e ma dum ma hukumu dadal o on sa no fitandu ha joni hebindi hen boobi weli welti on sa o jabi tarade onoti amin karamat en jaa karamaaji anna min sokkano amin konne ma nabiyina wondira annabi amin almustafa cubaade min fawgi jannati do aljannati wa min karamati an gadi yujalisuna abul batul lada kulli aljamaati wa min karamati en jaa karamaaji hajoen cheikh cheikh wi en jaa karamaaji de allah rokiti jani en ko an gadi yujalisuna wondi en joddo amin abul batul woni hajoen baban batul batul woni fadimatul batul mo ganda ko tajjo fi jam fi layro abul batul woni laada allah sallallahu alaihi wasallam fadimatul batul o wi on nelaade ne joddo en lada kullil jamaati kala do dente nguni dente tijani en ko be joodi en jangto allah nelaade sallallahu alaihi wasallam en joddo en nelaade sallallahu alaihi wasallam joddo en dum ne kadi be bi waawa wonde ko fenaani kam bi yeddobe be bi waawa wonde ko ne laabi kam kala e jaa karamaaji kala de wirda ha woni jawhar yettima jeedidi nelaade sallallahu alaihi wasallam en tawe asrul jumaati nelaade ne tawe en yona en dalil
andi won jiyaade allah gooto meeɗno wiyeede noon o meeɗi haalde hono ɗiɗo ka hono ceerno cheikh haalanmaako o haali ɗum noon e yeeso wahaabiyankoɓe en mbi wawa wonde e wonde nelaaɗo ene tawe on ɗum wawa wonde eyi nde o siki o siki o wi minen kay ɓurɗo nelaaɗo ni ene tawe dentaamen ɓurɗo nelaaɗo o wi jooni noon mbaɗɗon bonoon tijani ngo ɓurɗo nelaaɗo ene woodi o wi ahan o wi allah tabaraka wa taala haadi haali haadi sulɓuti ana maahu isa zakarani o yimɓeɗe wonde neɗɗo so tawi ene jangtoam wonde saɗa jangto allah tan to allah ene tawa allah kadi wi ana jalisuma zakarani kam joddiɗo on jangtoto ɗum allah kadi ɓuuri nelaɗo kadi allah wino wa alamu anna fikum rasulallah genen ɗe nelaɗo ene wonde moɗɗo gonɗon foof ɗum woni ha joni ko noon sa ƴeewi wasifa kadi wasifa hoore mum nangi ko inde annabiu hande so wiyama kala ne wiya ya aju annabiu o annabi sallah sallam so wiyama nabiu ne woni nakkira ɗum kam ne wawi wonde moni kala kono annabiu kala taare qur'ana ko annabi annabiu non ha joni annabi sallallah alih w sallam e annabi sa ƴeewi wasifa ko ɗum nangi ko inde makko en mbino asirru ko fil adadi ɗum woni ha joni mbatta ko fati a gotol ɗum woni allif o mbatta ko astahfirul azim allahi la ilaha illa huwal hayyul qayyum laaɓi capantati ɗum woni laam o nuuno o wima ha joni ko on nuuno ɗum woni ha joni capanɗe joyyi nuuno woni capanɗe joyyi salatul fati nuuno ko ciddaɗo ene wawi wontuno nuunoji ɗiɗi ɗum woni capanɗe joyyi capanɗe joyyi woni temedere ɗum woni la ilaha illallah ba ko ɗiɗi ya annabi wona ya ko sappo sappo e ɗiɗi ɗum woni jawatatu kamal wadde sa waɗi wasifa ille koye ismu koye adadu inde nelaɗo sallah sallam annabiu ko ɗum woni ɗon nan tigui rigui ɗum woni wala ɗon ɗum woni ha joni owin karamati o wi ene jeeya karamaji makko kanko nelaɗo sallah sallam o wima ha joni ko noon ɗum kam sohlani yeddude no waji o wino ni ka chamse fi wasadi samai wo nouru ha yaksol bilade masarikan wo makariba oni ala sallah sallam hono nangue ni nangue wonata ko dow asman kono annore nde ena états unis ena banggal asie ena banggal afrique allor haali ena banggal kala partout ɗo jaɗama wiɗon annore nangue ko noon nelaɗo allah sallah sallam woy wadde tawede moɗo o tawede ɗum awnaki te ɗum kadi yeddinaki no foti ande tabiti hadis celluɗo kam wonde ha joni kala ɗo neɗɗo ene namde nelaɗo allah sallah sallam ne tawe ɗon e gabri he ha ɓe mbiye ma hol ha malaika ji ɗi namdo ma holko mbiɗa fi hasa rajule oɗo gorko o gorko nde ne ari aduna nelade holko mbiɗa e makko nelaɗo sallah sallam firti wonde kala julɗo taw sanki omo tawe e gabri mum te julɓe ma wiyatno maayoɓe ene kewi nelaɗo ene tawe tan wona wadde gane hono noon walla mbaɗama comme no télé ni wona to e dakar huɓɓe sa woni suudu ma kuɓɓa jiiya o yiya o yiya o yiya sala sallam fof ne feñir noon ɗum woni muniyatul murid wiyanno yakfika fil fadle hudurul moustapha sallallahu alayhi rabbuna wa sharafa woni abul basuli lata kullil jamaati kala ɗo dente wonno omo tawa hen noon o min karamati an jaa malaikatu to ino wurradana saddik karamati omin karamati en jaa karamaji an jaa wonde ne ara malaikatul malaikaji to ino ne mballa wurradana wirdoɓe amen o wirdoɓe lawol tijani malaikaji kadi ne gara saddik gonɗin karamati ngal ɗo ɓuural ko ɓuural mawngal ngal weɓani gonɗinde de sa jeeyaka e maggal walla a jogarani maldede henono woni hen ɓe maldani o wisa renaka a heddat kono andene wona omin karamati an kadi jaa malaikatu to ino wurradana ene mballa ha joni wirdoɓe amen e wirdo o o wi saddik gonɗin karamati ngal ɗo ɓuural angal wooti ɗum woni ko wiyanno saabu il faut jangtama capanɗe jeeɗiɗi ujunere malaika ene gonda e birduɗo e koreji golɗo lawol kala ne jangtiɗa e kamɓene aɓe jangto ɗum noon walla wiyama kala gollal ngal golluɗani sa juul capanɗe jeeɗiɗi ujunere nde juuli sa asko sa hoor sa sakki kala ko mbaɗɗa e moƴƴere aɓe mbaɗa hono ɗum kadi ko an jeeyi baraji ɓe cohlani nan tigui rigui ɗum ne ɗum noon ɓe mbiyata ɗum foof ko ɗum fena